Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko min Aboubacry Sow, la mari landal fii karamokooɓe men ɓen, ko honɗum senndindiri iidi julde suumayee e iidi julde donkin? Ara, assalamu aleykum wa rahmatullah. Rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka oɗo. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko musiɓɓe men woni ko lanndi en ɗo, ko honɗum senndindiri julde suumayee e julde donkin? Haray no jeyaa e ko senndindiri julde suumayee e julde donkin, nde tawde julde suumayee haray juuloygol ngol ñallinte, wonay haa ñalla, hara jamaa on fow etii muudo, si ɓe yaha ɓe juuloya julde suumayee. Hara ɓe etii muudo on, ɓe jonni haa no ɓe jonneede ɓen, hara ñalli, naange en heɓi wano sogonale 3. Non si ɓe yaha ɓe juuloya e juldeere, hara ɓe itti kooƴe haa ɓe haari, non si ɓe yaha ɓe ruƴƴoya iidi on. Ɓe eta muudo kadi, si ɓe yaha ɓe ruƴƴoya iidi on. Amma ka julde donkin, haray ooti ko ɓuri e moƴƴude ko wonaa yo ittu kooƴe haa o juuloya iidi on, o arta, si o hirsa layya, o hirsa layya on, o ittira kooƴe ko layyi kon. Haray ɗum ɗo no tawaa e ko senndindiri julde suumayee e julde donkin. Haray no jeyaa e ko senndindiri julde suumayee e julde donkin ka kabbiraali. Kabbiraali ɗin no ɓurdi ɗuuɗugol. Ka julde suumayee, darnde aranere nden ko kabbiraali jowi, tawta takbiratul ihraami on. Ɗum woni habbiraango arano ngon. Ka darnde ɗimmere ko kabbiraali jeego tawta takbiratul ihraami on. Ɗum woni habbiraango arano ngon. Awa, ka julde donkin non, haray ka kala no fawi nde wootere. Ka julde donkin ko kabbiraali jeego tawta takbiratul ihraami on ka darnde aranere, e kabbiraali jeeɗiɗi tawta takbiratul ihraami on ka darnde ɗimmere. Haray ko nii woni no senndindiri julde suumayee e julde donkin. No jeyaa e ko senndindiri ɗi kadi, julde suumayee ko lannugol lewru hooreteendu ndun, ko lewru 10ɓuru e nder lebbi hitaande nden ka calendrier julɓe ɓen. Amma julde donkin ko lannugol hitaande nden, ko lewru 12ɓuru ndun non ka lebbi julɓe ɓen, ɗum hawra e ñande 10 mayru. Ɗa ko ñande 1 juldaandu, ɗa ko ñande 10 donkin. Wallahu alam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Ramadan, Ramadan, Ramadan ari. Janngen diina men Islam, rewen Joomi men Allah, tuuben ruttoɗen hikka, buy kan tawaaka oɗo.